Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calmitaama laawol gonngol. En mbaɗiino aya wonngo, kono en mbatti wonngo sabu ko njiɗɗen saktude ko ene ŋakki e woni e limoral ɓe ndokkuno en ngal. En njiɗɗen ɓeydude heen ko yeruuji ndokkuɗen e aya o adango ngo fof. Aya o ɗimmo ngo battinta wonde, woni ngo laawƴinta wonde ko kaaleten ko ene selli e nder leñol ngol. Ene wayno ko ɗum woni sababu haa e nder winndere nde fof, sen teskiima e nder Afrik, ceŋtino Afrik bannge hirnaange o. Ɗum woni sababu ndonkuɗen koɗki tabitki. Won heen ni leyɗeele ɗo fulɓe koɗi, koɗki ki tabiti, kono tawi e pinal maɓɓe ngal, e renndo maɓɓe ngo ene ŋakki tabitde e nder njiimaandi maɓɓe. Woni ɗemngal maɓɓe ngal natti semmbude e maɓɓe, pinal maɓɓe ngal natti semmbude e maɓɓe, hay so ɓe, so a teskiima nder pine maɓɓe, e nder renndooji maɓɓe he, a tawan ene wayli no feewi. A tawan ene wayli no feewi. Wadde waɗi noon ko hay oon dokketeeɗo haalirde yo haal, so ƴetti haalirde mum ina haala, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ene hulɓini. Tawa ko biyoowo ko ngenndiyanke, biyoowo ko katante, biyoowo ko daraniiɗo leñol, biyoowo ko jaayndiyanke walla biyoowo fannuuji goɗɗi haa woni leydi. Ene teska, ene teska, ene teska e leñol ngol wonde biyooɓe ni ko daraniiɓe leñol ngol ɓuri warde ɗemngal ngal, ɓuri warde leñol ngol. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, eɗen mbaɗa eeraango e banndiraaɓe meɗen rewɓe, banndiraaɓe men rewɓe fulɓe ɓe, paamen so tawi ɓii baaba saanima, kala nde ɓii baaba goɗɗo resma, mo wonaa ɓii baaba ma, ɓii baaba ma noon dokkirten yeru, wonaa tan mo njiiduɗaa to bannge enɗam, woni batte enɗam, walla to batte kosam, alaa. Ɓii baaba ma firti ko kala mo ndennduɗaa ɗemngal, kala mo ndennduɗaa ɗemngal, on ko ɓii baaba ma, mo ndennduɗaa ɗemngal fof ko ɓii baaba ma. Kala e ɓii baaba ma mo resaani ma, resoy ma ɓii baaba goɗɗo, paama njibinanta ko on, njaññanta ko on, martabaaji ma ɗi ga gonɗi e leñol ma ngol, ko toon ɗi mbattinto toɓoyde, toon ɗi mbattinto kadi siiltoyde. Nden no firti kadi eggina martabaaji maɗa no nokku goɗɗo e leƴƴi goɗɗi. E nden noon, ɗum ɗon jogii ko ustata no feewi, sabu moƴƴuno leñol yaajirta tan, leñol fandirta ko muɗum ko, sen dokki yeru jooni e jolfuɓe ɓe, sen njii eɓe cembolini, eɓe tabiti to batte ɗemngal maɓɓe, to batte renndo maɓɓe ngo, waɗi noon ko leƴƴi keddiɗi ɗi fof ndenti ngonti ɓe. Ɓe dañi semmbe, ɓe dañi gaaludeeje ɗe ngannduɗaa ko jibinɗe to maɓɓe, puɗiti maɓɓe, te tawi njeena ko to maɓɓe. Sabu waɗi fulɓe resaaɓe e maɓɓe, ngontiiɓe. Gila e fulɓe haa e sonikooɓe, haa e leƴƴi goɗɗi haa woni leydi, ndesaama e maɓɓe, ngontiiɓe. Wadde firti renndo maɓɓe ngo woni koye yaajde, woni koye tabitde to batte ɗemngal maɓɓe, renndo maɓɓe, diine maɓɓe, ko nanndi heen. Sen ngarti ga seeɗa senngo Farba Ngom ga, ma en mbi ko ɗum woni sababu rokkude ɓe poolgu, tottude poolgu. Teskaade heen e to senngo TikTok ɗo, ma yi banndiraaɓe meɗen fulɓe ɓe jaati, e seedanteeje ɗe kaalɗen ɓaawo ɗe, ma yi ɓeen ngoni e tabitinirde ɗum wonde oon biyeteeɗo Farba Ngom yo nannge, o waɗe e dummbirdu, o soke. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Jooni noon, ete Farba Ngom on mo ɓe mbiyata ɓe nannga ɓe coka ɗum o, e nder falnde Matam fof no wonirno, e nder 100 fof dañaama seedanteeje wonde 80 walla 99, dañaama seedanteeje wonde Farba Ngom ko walli e nder diiwaan ma Matam o, haa teeŋti noon nder nokkuure makko nde woni jetti makko o, ɗon ɗo Agnam ɗo, golle paayodinɗe o golli ɗon, haa ñalawma hannde golle ɗe dartaaki ɗe njokki. Wadde noon, so tawi wi neɗɗo baaɗo hono noon, mo ngannduɗaa hoore ma dosgal baangal noon nder diiwaan, walla nder falnde, walla nder renndo, o banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi nanngaama waɗaama e dummbirdu meƴƴaama, kamɓe laamu ngu jaati, ɓe ponno ko daraade, ɓe ndardoo e makko, ɓe mbadda jaggal gootal, ɓe liggodoo, ɓe ngonda, leydi ndi waawa ɓamtaade, renndo ngo waawa ɓamtaade, diiwanuuji ɗi mbaawa ɓamtaade, ko nanndi heen. E teskaade heen, dokken heen yeru gooto, Nelson Mandela, fodde duuɓi 27 ko waɗa e dummbirdu, noon Nelson Mandela, e mbaɗin heen yimre muɗum. Nelson Mandela, duuɓi 27 omo meƴƴa e dummbirdu. E nder duuɓi 27 ɗi o waɗa e nder dummbirdu ndu, Nelson Mandela haaɗan tan e dummbeede, kono alaa e nder dummbirdu ndu jaati, o woni e waɗde heen, ngannduɗaa hoore maaɗa, hirjinooji to batte jaŋde, Hirjinooji to batte ganndal, hirjinooji to batte pinal, e to renndo, e faggudu, walla alaa ni, sen njiɗi mbiyen o ɓuri doolninoraade e to senngo dawrugol, holno leydi waawata ɓamtoraade ga taw en ndentaani. Wadde o jannginii toon e nder duumbirdu ndu geɗe keewɗe. Wadde denndaangal leydi Afrique du Sud fof, e nder teemedere fof, 80 ɓe ngonani Nelson Mandela yo yaltine nder duumbirdu ndu, o ara o jokka golle makko to batte dawrugol. Kono nde duuɓi 27 timmi, en tonngat, nde o yalti nde, Nelson Mandela waɗino poccital mawngal, haaltidde ɓiɓɓe ngenndi ndi, haaltidde ɓe ngannduɗaa hoore maa ko ɓeen lunndiyankooɓe, tawi ko joginooɓe lanndaaji mumen, ene mbaɗa seppooji, yiɗde haɓaade e oon ɗum tuma, wonde laamu mboɗeewu walla laamuuji goɗɗi ina ndarii haɓaade, ngannduɗaa hoore maaɗa, Nelson Mandela, tawi ko darinooɗo jaati e laawol moƴƴol, darinooɗo jaati e laawol ngol ngannduɗaa laawol peewal, ko laawol ɓamtaare Afrique du Sud, kono kadi ko laawol ɓamtaare Afrique, sabu eɗen nganndi Nelson Mandela ko doosgal mawngal nder Afrique, en kaalaani tan nder Afrique du Sud, alaa, ko nder Afrique jaati no wuurunoo. Wadde noon, so en ndokkii yeru e Nelson Mandela, eɗen mbaawi wiyde ngarten ndokken yeru oon yeru e mo ngannduɗaa hoore makko, kañum woni Farba Ngom. Sabu Farba Ngom en mbiyaani, en ndokkiraani Nelson Mandela yeru e Farba Ngom, wonde Farba Ngom ko daraniiɗo Afrique fof. Kono noon eɗen nganndi kam ko daraniiɗo renndo leydi Sénégal, kono kadi teeŋti e daraniiɗo renndo to batte leñol ngol, teeŋti kadi e batte diiwaan, hono diiwaan mo jeyaa o, e jatti makko haa e palɗe ɗe, ko nanndi heen. Teeŋti noon e renndo, e nder renndo Fulɓe. Wadde noon, ngol leñol noon, o jeyaa kanko Farba. So tawii won heen jaddiiɓe, en njehii ɓaawo, wiyde wonde yo jagge o waɗe nder dummbirdu. Wadde firti ko ɗee caɗeele ɗe kaalɗen ɓaawo ɗe, ɗeen ngoni sabaabu haa woni leñol ngol feccii to batte jiyanɗe, feccii to batte ngonka, feccii e nokkuuji e geɗe keewɗe, haa ɓe njehi ɓe njantoyi e ngol to leñol, wonde Farba yo nannge soke, sabu ɓe njaadaani e makko. Won heen ni njahi heen ko to batte pinal. Wonde Fulɓe won ko ngonnoo ɗo, e won no ngonirnoo, won no mahorino, won no nguurdunoo, e to batte kinɗe walla to batte jattiiji men, to batte pulaagu ngu walla ko nanndi heen. Kono noon, mbiyen ɓeen yaaruɓe e on ɗon fannu wonde kanko dey no dokkal ngal Allah rokki mo ngal e fartaŋŋe mo Allah totti mo o, o haandaani heen. Kono dey mbiyen ma taw o tooñi ko Allah, kono o tooñaani Farba Ngom, o tooñi ko Allah, kono o tooñaani leñol ngol. Banndiraaɓe, e ɗum njiɗɗen wii tan ko banndiraaɓe, e ñande 13 lewru ndu no ngonɗen ɗo, lewru silto, hawri hitaande 2025, toon to suudu kurumaaji. Eɗen mbiya banndiraaɓe kala e kuuɓal, so tawii en njehii toon, kolliten wonde nduu ɗoo noddaandu, ndu wonaa noddaandu jam jamaaru, ko noddaandu ngannduɗaa footundu hakkunde leƴƴi gurduɗi, yo ceertu, yo hare ar, yo caɗeele ngar, yo musibaaji njippu. Ɗum noon, nanngude ko foti e Farba, wiyde ne waɗa ɗum e dummbirdu, en kawraani heen, leñol ngol ko hay gooto hawraani heen. Ɓesngu leydi Senegaal yogaaɓe ni taw ko seereraaɓe walla ko jolfuɓe njaadaani heen, sabu eɗen keɗoo to senngo TikTok no, nokkuuji keewɗi, ne kaalen, mbaɗa heen seeranteeji men baɗɗe faayiida. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗum njiɗnoo yomde leñol ngol, caloɗen mbiyen ñaddet en njaadaani heen. So jam ɗum ko waawi heen wonde fof, banndiraaɓe ndarɗen heen no ko tiiɗi. Kolliten wonde weltaare men alaa heen. Kolliten wonde ɗum ɗo wonaa huunde tan fotnde wonde, sabu dartaani jam leydi ndi. Sabu kamɓe, hono on ɗon Ousmane Sonko, gila o jolni koyngal makko e dawrugol hitaande 2022, haa ñalawma hannde ngonɗen ɗo o, sen njiɗi mbiya leydi Senegaal dañaani jam, ɓesngu leydi Senegaal dañaani jam, se teskaade heen ko maayi ko, teskaade heen ko bonnaa ko, teskaade heen geɗe keewɗe, haa e nii won yaltuɓe ngenndi ndi njehi nokkuuji goɗɗi, sababude musibaaji. Ɗum ɗon noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, wadde en paami wadde oɗo mo ngannduɗaa biyeteeɗo Ousmane Sonko, o araani ɓamtude leydi Senegaal, o ari ko bonnude leydi Senegaal, sabu teskaade heen e ko kaalɗen ɗo ko, wonde gila o ari hannde omo yaara e lebbi 11 walla lebbi 10 walla ko nanndi heen, kono en njiyaani tawo ɓamtaare nde wadde leydi Senegaal. Noon, musidɓe tedduɓe, mbatten hakkillaaji koye men no moƴƴi, e ndeentoɗen leydi, ɓamtataako illa leydi ndi ne wona deeƴre, leydi ndi ɓamtataako illa nde wona kisal, leydi ndi ɓamtataako illa nde wona jam. Ɗum noon, eɗen mbiya banndiraaɓe tan yo mbattu hakkillaaji koye men no moƴƴi. Noon leñol ngol, njaggondiren, ngonen neɗɗo gooto, toppitoɗen ɗemngal men, toppitoɗen pinal men, toppitoɗen renndo men. Wonɓe to kaalirde haa e jaayndeeji, haa e nokkuuji goɗɗi, tinɗen seɗen kaala, kaalen Pulaar, tinɗen seɗen kaala, kaalen Pulaar, mballen Pulaar, njagganen Pulaar, kono kadi njanngen Pulaar. No musidɗo ɗum calminama, on jonon kala kuuɓal. Musidɗo mo giɗi moon Sira Diop, lolli ngeen ko Joja cuuɗi men Rabat, hon ngoy Dalmaji Gunas, wuro diine, wuro sunna, tabital pulaagu laamorgo Tidiane. En calmini leñol ngol fof, en njuurima. Haa saat goɗɗi.